Senditane en vidéo on yandi. Hande ɗo mi taƴini mi faljaali e téléphone ji ɗi. Sentane en vidéo on yandi. Wa aleykum salam, moodi Marifu Masi. On fof, ono wonɓe ɓen sendutude e tabotude, on fof on jarama. Wonɓe ɓen kadi wadde fandaji, haray kamɓe kadi ɓe salmina. Ƴawde ɗe musidɓe. Ɗe mari ɗo yewtore kadi e hittunde. Ɗe mari ɗo yewtore hittunde. Musidɓe, senditane e ɗuma on. On jarama, on fof mi salmini on. Ano ɗum andi e tumi humpita jama on kon ɗum yewte. Ono ko toɓɓere hittunde yewten ɗo hande kadi. Uddite salaji ɗin naɓane kadi ɗimmoɓe mon ɓen. Koko ndaren en fof. Senditane musidɓe. Verdien REF-points met je dagelijkse uitgaven en wissel ze in voor ervaringen, airmiles en meer. No yawude goy. May. On fof on jarama. Ono wonɓe ɓen addude kadoji. Ɓe weltodirani hen fof. Musidɓe, koye ɗum tongi jama o. Ka jama on ɗo ɗaani. Ok, modi Mosi on jarama. Ok, may musidɓe. Pati kaaba e toori. Pellet, hina ñande muluku moɗa toni wojjata. On nani, Farba ko wi ko? Ngal misal ɗon hono ngal yaaji. Hari to de mi eɓɓa ɗum ɗo, kono ngal ɗo misal, ko ngal ɗo mi udditorta. Mi salmini on fof, miɗo lando sino e jam. Farba wi'i, Hinaa ñande muluku moɗaa toni wojjata. Hannde, enen ɗo, min e mon, en moɗay woni muluku hannde, fii yo toni men ɗin wojjo janngo. Ko ni woni ka haala. Hinaa ñande faalaɗaa huunde nden, heɓataa nde. Ko yaa immo law, eɓɓindoɗaa gollaa piiji ɗin fow. Si a faalaama maaro, hara ko a remoowo. Hinaa yaa accu haa dabbunde. Ko yaa immo setto. Ko ɗum waɗi si min mi innino on ɗo, min ko mon ko waɗde ɗo, ko guerre préventive. Mi yi'ay woni piiji ɗin law. Mi ara mi wowlana on. On saa'i ɗon, haray buy e mon hino fijude, hino amude. Hino yiilan ko mi woni bonnude, ko mi woni bonɗo. Ko honno wiyetee moɗugol hono muluku? Yo goɗɗo toni makko ɗi yo wojju, hino laba. Hannde ɗe yiide ɗo yimɓe ɓen, hino waɗde rouge à lèvres. E, Sabel a nani? Hannde kadi ɗo, min e ɗi chargeur ji an ɗo, vraiment, c'est catastrophe. Ah, ok, jaka hari ala charge de. A gasi jooni mi naɓana on misal ngal gooto gooto. Ko ɗum wiyetee muluku, ko huunde wawnde wa parlardi ka buruure. Ɓanndu mayri on no labaa moƴƴa non, ko ɗum enta mulukuuri. Hino waawi wano pallardi, kono kañum ƴawataa maadiiji ɗi wano pallarɗe ɗen. Ɓaawo mayri on, ɓaawo ngon no labaa moƴƴa non. O waawde faamude. Jooni non, toni goɗɗo ɗi mo kala no yiɗi yo toni mum ɗin labe. Hiɓe waɗi non ka haqqille wo si a moɗii muluku, toni maa ɗin labirte wa ɓanndu ndin mulukuuri. Ɓe inna non, hinaa ñande toni moɗa, toni, hono, naa ñande muluku moɗa, toni wojjata. Ko wondema si a faalaama yo toni maa ɗi wojju, a moɗay mulukuuri ndin law, a ñaamay ndi law. Onsay non no yaarata non seeɗa, toni maa ɗi non fuɗɗa wojjude. Sa acci haa ñande faalaɗaa labintinaade, a moɗii e mulukuuri ndin, toni maa ɗi wojjata. Ko ɗum woni ngal misal ɗo, ko fii yo goɗɗo immano muraadu law, hara o sabbaaki haa ñande mayru, on tigi non fuɗɗo ɗumannaade. Hiɗa waawi wi'ude paykun maa kun, ƴettu kaye maa on jannga, hara mo mari wano compo janngo maa faɓɓi janngo, maa ɗen balɗe ɗon. Inna révisu kayeeji maa ɗin. Aw inna, "A, neene, ɗum ɓattaaki tawo." Inna mo, maa baaba, hinaa ñande muluku moɗa toni wojjata. Ko yaa eɓɓindo adi huunde nden hewtude. Misal goo kadi no e Pular, ko wiyetee kon hinaa ñande guriwal bare ne'etee. Guriwal ko yogol sakko kulle ɗen. Hinaa nden ñande bare ne'etee. A yaha woni ne'a bareeji maa ɗin taw, eltaa ɗi. Ñande non guriwal ngal a yehi a nangay. Enen non, hannde hay politicien ɓe men ɓe. Enen en sabboto haa muraadu woni hewta, innen nayo en immo, hara fow nanngaama. Ɗi duuɓi ɗo fow ko non wonde waɗirde politique men on. Ɓe ara woni ɓe nannga secteur ji ɗin fow. Ɓe memmina conflit régional, social, ɓe contrôla CENI, ɓe contrôla justice, armée, diplomatie, ɗum ɗo fof contrôlama. Enen noon mobilisé ɗen mahin ñande élection o. Mahin lamminen mo. Awa hina ñande muluku moɗa toni wojjata. Ko ya eɓɓiɗo law fii ñande muraadu no. O yii. Ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo mi yewtuno on ko honno leñol ko wiyetee kon hulɓinirte yimɓe ɓen. No mi innirno on no ɓe yimɓe arayɓe ɗo yenna. Kala jaabiiɗo ɓe, kala jaabiiɗo ɓe, mi blokay on tigi. Ko fiyen ɗum min ɓe ɓe déstabilisata lan. Min aaden fuu fala fuu bonnata lan haaju. Haray ko teddungal mum. Wawde faamude. Yennugol, a yennay. Min ɗum wiyata lan. Ko kala jaabiiɗo ɗo goɗɗo e yennoore, ko kanko mi blokata, mi acca yennoowo. Ok. Ko enen udditata ko'e men ɗen. En ƴetti yimɓe fuu faa fuu, en towni ɓe hoore men, ɓe ñappa e hoore men. Yimɓe fuu faa fuu, ɓe yennooɓe ka réseaux sociaux ji ɗo. Ɓe harmina hay huunde. Hannde en fow ko ɓen ɗon laami en. Hiɗen wallitooɓe kadi. Min kala ka mi yennetee ɗo, maa kala ko mi ɗumante, so a tawii no wela ma jentagol, yohu jentoɗaa. Waɗa kadi hara ka ko MP3. Wawde faamude. Si tawi tun ɗum ɗon an ɗum ɗon no waawma fowtinde, no waawma ɗanninde. Kala ka mi yennetee ɗo, yohu ƴetta watta ka noppi waɗa écouteur. Min ɗum wiyata lan fus. Si fuu faa fuu no wowlude ɗin haalaaji ɗon, hinaa min on waɗde. Donc, musidɓe, mawne seeɗa. O wawde faamude. Min kam mi yennetee ɗo. O yii ɗo, miɗo ara ɗo, min na goɗɗo yo ittu vidéo ma, mi ɗumannoto. Non. Si an a tawi a maraa haqqi, ɗum ɗon a tawi an ɗum ɗon hiɗa heɓa neema e ɗum ɗon, ko welata ma. Waɗu écouteur, watta noppi ɗin, jentoɗaa haa ɗaanɗaa. Min miɗo mari tan musidɓe. Ko yimɓe maruɓe ɓen hakkil, ma livre min mi ƴettata mi jannga, ma ko mi jentoto ɓeyda lan. Si tawi noon an ko yennooje, ɓa hari an a nanaali ɗen ɗon. Yohu ƴetta waɗa boucle 24 heures ka chambre ma. Hino foti. Ne koy? Ka goɗɗo honno hayfinte ma ɗum, a yehi jento ɗo. He ɗum liɓata goɗɗo musidɓe. Ko liɓata goɗɗo wo, ko golle bonɗe an ɗe waɗɗa ɗe. Ko goɗɗo golli ko boni. Hay si ko innde ma o woni. Ko an golli ɗen golle. Min do kala tawɗo. Ɗum ko woni feƴƴude ka Facebook ɗo. Wota gooto yennana, ta gooto sakkana lan kadi hay yennoowo. Min ɗum dérangeata lan ɗo min. Ñande yirɗo lan golle bonɗe wo, haray ko min faggiti. Amma goɗɗo ko yaltata ɗo wowla ñorto ñarta. Acciteeɓe ɓe yenna. Yo ɓe yennu. Ko onon waawi faamude ko ɓen ɗon haani wongol mokobaaɓe men ɓen. Ɗo on wota gooto yennana. Ka réseaux sociaux ɗo kadi faalaaɗo wo yo wengan, yo yennan. Ɗum wi'ata lan fus. Duuɓi 16 miɗo réseaux sociaux. Miɗo tawa e ɓurɓe ɓen hiɗɗude ɗo. Haa nde o yalla ɗo e buzz e scandale. Ko golle an ɗen tun waawi lan jokkude. Amma gaño ko wowlata, yimɓe ninama ni. Yahe jento ɗon, jalon, ɓeydo ɗon. Kala ɗo jaabiiɗo ɗo yennoowo, hara ko min woni yennude, ko an mi blokata. Min réseaux sociaux gooto yennoowo ɗo wata lan fankinde. Ko fii hen ɗum mi e maɓɓe na needi wootiri men jogii. Mi hoolaaki mawɓe maɓɓe ɓen hino waawi ɓe mantorde. Donc ko onon ɗayti. Ɓe wonɓe yennude ka réseaux sociaux ɗo. Yeetee lan ko hombo darotoo, mawɗo hombo e maɓɓe darotoo hakkunde yimɓe ɓen, inna oɗo ko ɓiɗɗo am. Min kam mi woni ɗo, min yenna ɗon. Mawɓe am ɓen no hersiri lan. Donc, he musidɓe, onon kadi njanɗe ka haqqille mon. Onon tun ɓa o yi'i yennooɓe ɓen ko worɓe. Yahe wondon e maɓɓe. Jento ɗon kadi, mawninon fii maɓɓe. Ɓa hiɓe hersini goɗɗo. Min mi ɗayta goɗɗo gollata golle bonɗe. Min mi jooɗo mi wulla fii ɗen. Donc, musidɓe, libéré hoore mon. Min yimɓe awamu bonnata lan haaju. Ko ɗum miɗo reeni, miɗo huɓindi hoore am. A yimɓe awamu no waawa ma bonnude haaju, si tawi hiɗa ɓenndi. Min si ɗon faala yahe jento ɗon, partage on. Ko onon e ɓe woni niveau. Donc min, arten e ko wonde. Musidɓe, on yiidi e mo annda. Wallahi. Yo goɗɗo waɗu ko hersinam, ko hersintam. Ar rondoɗa ɗum jooɗoɗa. Wayya, ɓe hersini lan, ɓe ɗumannike lan. Ko golle an ɗen min hersinta lan. Min. O yino mi udditirno gitande. Min ɗum, ko haɗa Allah hay mi ɗaano hay miskala darati. Ko kala faalaɗo kadi yo yenna lan. Wenga. Miɗo ka réseaux sociaux ɗo. Oustaz, s'il vous plaît, à l'essentiel, a yahay. Min, ah, non, Rafiu Masi. Mi accima ɗon ko parce que ɗo tawa e aruɓe ɓen ɗo. Sinon a yahay no few. Ok. Ok. Ko wonnoɗen yewtude, piiji ɗin ko en eɓɓindo ɗi adi ɗi hewtude. On jarama, onon artirɓe lan. Ok, no anndi koye ɗum walla artirɗi ɗo piiji, ko mi yii ko yimɓe ɓen. No yiiɓe wonde ma ɓe yennoɓe ka réseaux sociaux ji ɗo, ɓe no hulɓini. Ko wallahi ɗon ɗayti. Onon o jamaa, wallahi ɗon ɗayti. Yimɓe fuu faa fuu, ɓe a naɓata hay e nokku. Ka yimɓe kelɗuɓe tumbondiri. Hiɗon ƴetti haqqille mon ɗen humidi e juuɗe ɓen. Min fuu faa fuu waawata lan sakkagol. Non, ko onon yi'i ɓen wonde ma ko yimɓe toowuɓe, mantortooɗo piiji bonɗi, jikkuuji bonɗi. Min on mara ko ne ala. Donc, min mi ala artude e ɗum ɗo hannde kadi. Fof no etaade no mawnira, no wondira e yimɓe kelɗuɓe ɓen. Onon ñande o ñande ɗo ari ɗo wordo warda. Mawne hakkille mon ɗen. Ɓe yimɓe ɓe, si en jippinaali ɓe, janngo kadi ko goɗɗo goo ɓe wengata. En moƴƴinanii ɓe arme. En moƴƴinanii ɓe arme, en jonnii ɓe. Ɓe waray. Yahe, kala yennuɗo ɗo, Moko Ba, aaden tedduɗo. Yahe ɗaɓɓon Volkmanji. On waawde faamude. Aron jentoɗon bimbi e kikiɗe. Si wono e hitaande duuɓi 2, o yetto may si haqqille mon ɗen ɓeydike. He, Pullo Fuuta en nawni. Yimɓe tawata ko yimɓe hayketenooɓe. Ko ɓen arata ɗo yetto on hannde. Ɓe jeyaa wonde e hakkille mum, ko ɓen arata yetto ɗo ko waɗata. Ɗum ko onon. Min miɗo, ko wallahi, ɗum haɗaano lan mi ɗaano nden ñande miskala darati. O waawde faamude. Ko bimmi nden ñande tuɓa yimɓe ɓe fuɗɗat noddude ɗo, tawi mo mi yiidi o ko be mi justifie o. Ko ɗum noon tun ɗumanni lan. Hay ɓawto ɗum kadi mi yii woɓɓe no yenna. Min ɗum wi'ata lan. Ñande yiɗo lan min mi acciti ɗo wo. O waawde faamude. Ko golle an ɗe mi falte, mi faala, hara mi faala mi accita. Ma golle an bonɗe ɗe, jikku an bonɗo, accintina lan. Plus de 16 ans, min page an Facebook on himo ɓuri 2010. O waawde faamude. Annduɓe lan ɓe, ɓe yennooɓe o groupe yennoowo ɗo. Majorité min ko ɗo tawi lan. Donc, musidɓe, min on mi torike on, mi jeeji on. Wota goɗɗo tooɗe hay wowlanan fii ɗum hannde kadi, hiwrondira lan fii ɗi piiji. Onon fof miɗo anndi ko maapa mon, miɗo weltani on, on jaaraama. Accen feƴƴen yehen goɗɗungo. Il faut rentrer dans la mosquée. Quitte ici. Silla, est-ce que c'est Silla que je connais? Je ne crois pas. C'est toi qui me donnes l'ordre là où je dois rester? Toi, tu ne... Ah, Silla, c'est toi? Silla, moi, je te respecte. Je pense que c'est Dieu qui t'a créé et c'est Dieu qui m'a créé. Tu n'as aucun conseil à me donner. Tu comprends? Je ne vais pas te bloquer. La fois dernière, je t'ai respecté. Je t'ai pris ici, on a discuté. Va faire ce que tu fais dans tes lives. Tu n'as aucune leçon à me donner. Tu parles là-bas, tu fais la trouble. Et tu distribues la haine. Moi, je suis bien éduqué. J'étais à l'école. Tu n'as aucune leçon à me donner. Ta dernière fois, Silla. S'il te plaît, je te respecte. Tu as compris? Tu n'as aucune leçon à me donner. Ok, je ne vais. Tu es un homme que je respecte. Je ne vais pas te bloquer. Tu as compris? S'il te plaît. Toi, il faut aller revoir ton comportement. C'est toi qui me demandes d'aller à la mosquée. Est-ce que tu connais ma vie? Moi, je suis éduqué. C'est parce que ma présence vous dérange. Vous voulez que le vide. Même les Kémites, c'est ma présence ici qui les dérange. Ils me demandent d'aller à la mosquée et libérer le terrain pour eux. Tous les injures que j'ai reçues sur Facebook, ce n'est pas par mon mauvais comportement. C'est juste, je suis en train d'éclaircir certains cerveaux. Sinon, si vous avez des arguments, venez, argument contre argument. Mais pourquoi insulter? Vous comprenez? Vous comprenez? Moi, je suis conscient pourquoi je suis là. Vous n'avez pas de leçon à me donner. J'ai le bon comportement et j'ai une bonne éducation. Si là, toi, il faut aller voir sur tes pages ce que tu publies. Et tu viens et voir ce que moi je fais. Vous comprenez? Ma présence ici vous dérange. Vous les haineux qui distribuez la foulaphobie dans les réseaux sociaux, ma présence ici vous dérange. Vous voulez que je rentre à la mosquée, vous contrôlez l'espace. Les Kémites, la même chose. Nous sommes là par notre bonne éducation et par nos idées. Et nous allons continuer. Moi, quelqu'un mal éduqué ne peut pas me contrôler. J'étais à l'école pour me contrôler. Une autre personne ne peut pas me contrôler. Ok. Si là, tu n'es pas un petit du réseau, je pense que dès maintenant, tu vas te respecter. Tu es le bienvenu sur ma page. Ok. C'est fini. Ok, musidɓe, jooni arten e ko wonɗen ko yewti. Ko onon anndata ko faalaɗon kon. Ɓe ko ɓe faala ko mi yaltu ɗo. Ko golle am bonɗe ɗen duwalan ittude ɗo. A wawde faamude? Negoy. Ko wota wowlu fii politique. Wota wowlu honno fii Kémite. Jooni min miɗo janngi diina. Inna la mi yoka mosquée. Goɗɗo no arde ɗo inna Qur'aana ina goonga. Min mi acca mo ɗon. Ono min mi annda ko henno e Qur'aana faala ɗon. Neɓi. Min, inno lan ɗo jooni, no, waajo men fii diina kan. Goɗɗo ara ɗo inna nulaaɗo hina goonga. Mi ara mi wowla ɗum ɗon, ɓe nano ta jaabondire payɓe. Koye mi accu ɓe majjina luttuɓe ɓen. Min miɗo suɓi yo ɓe yennan. Kono hara ɓe majjinaali luttuɓe ɓen. Ko ɓe yennata lan ko fii, ko hen ɗum lorrata lan. Ko si min mi naniraama yennoore hersini. Hina awaamu ko yennata lan. Terte ɗum musidɓe, njande ka haqqillaaji mon. Ɓe si on no wonɗon ɓe non ne'irde. Weetoya ɗo ñande goo goɗɗo suusata innugol alhamdulillahi. Ɓe. Ko min si o naniri lan hayre ko ɗum hersini. Amma awaamu ko yennata lan, si ɗon faala yahe soodon Walkman. Hara ko ko tournata kon, yahon jento ɗon. Si ɗum no ɗannina on, min ɗum ɗanninta lan. Miɗo jogii ɗo livre, min ko ɗum ƴannirta lan hakkille ɗe. Mi ɗayta, mi nani ha yennoowo ɗo hanki. Mo innano haɗi mi yalta ka réseaux sociaux ɗo, wo ko ɓa hara miɗo jokkondiri e yimɓe. Min miɗo waawi huɓɓitagol hoore am. Miɗo waawi hoore am min. O wawde faamude. Miɗo waawi hoore am. No yirto ni miɗo waawi hunduko am kon. Miɗo waawi hoore am. Ina yimɓe dugula mi raɗoto lanɗo. Haray on jarama. Arten e ko mi fala en ko e yewtuɗo hannde. E hanki on yii ɗo o suka men wi'eteeɗo Gongoore. E Gongoore, Lamarana Gongoore, o yiidi mo ɗo e LCC. Min ko mi innata golle ɗen, min o miɗo jarni mo. Ko waɗi ko. Miɗo anndi welata buy e mo. Kono min ko mi innata, woɓɓe mo no waawi wi'ude ko propagande o waɗi. Woɓɓe mo waawi wi'ude ko hypocrite. Woɓɓe goo no waawi wi'ude ko intérêt personnel. Min hinaa ɗum ɗon min mi ndaarata. Min ko mi ndaarata ko côté symbolique golle makko ɗen. Yimɓe ɓe, musiɓɓe, onon ɓe Fulɓe Fuuta, seedee e dogugol ɓaawo mo yiɗuɗon woo, e haykugol kala mo woni mo on faalaaka. Min miɗo yi'i Gongoore ɗo ko hakkilo golliri. O waawi senndindirde combat makko politique on e social on. Ko en woni ɗum? Himo wondi e Dumbuya e GMD. Innuɗo no nder ton yalti yenni Fulɓe ɓen fow. Himo tawa e artiiɓe ɓen waɗde ɗo live, dénonci ɗum ɗon. Himo waawno fankude. Wano membre ɓe gouvernement on fankir non, wano luttuɓe ɓen ton fow no ton. Kono o ari o wi'i, min miɗo joggi dey Général Mamadi Doumbouya. Kono si leñol an ngol yennaama, en yi'i vidéo makko. Haray dey ɗum ɗo jillondira e politique. O dari o waɗi. Woɓɓe yehi waɗi plainte, en yiiraali ɓen ɗum fus. Oya ari o jooɗike. O inni o torike yaafuye. Min ko mi innata Gongoore, min on mi weltanike ma. Ɗum ɗo ko symbolique. Hay si tawi on haldu. Menen yo ko opinion publique on anndata kon tun. LCC jaɓani hoore mum wondema ɗum ɗo waɗetaake, ko ɗum wiyetee victoire symbolique. Musiɓɓe, anndee ko faalaɗon. Wonde piiji goo ɗi faalaɗon, on heɓataa ɗi e juuɗe jiɗo mon on. Ko en kadi faalaɗon ɓuri ɗum ɗo. En maraa doole ɗo ko yiyeten nannge mo naɓen kaso. Kono kanko tigi o ari, o jooɗodii oya. Ko en ɗum yenni on. Mi yi'i ɗo suka ñande yaltunooɗo ɗo yenni Fulɓe. Mo yalti ɗo kadi mo hayfina kadi ɗano Lamarana Gongoore. On fof kadi ɗon kellana. Donc, min on ko mi innata Lamarana Gongoore, en fottaaka fii CNRD. O waawde faamude. En fottaa fii ka Dumbuya. Kono non, ko waawɗaa ko yowde e LCC. O ara o jooɗo yeeso yimɓe ɓen. Ɓaa en anndaano si laamu nanngay mo. Kanko tigi o inna o sortike e ɗum ɗo. Min on, mi jarnii on, mi jarnii ma an e ɓe wonduɗaa ɓe. Ɗum hollaa hiɗen woni ɗe mari opinion gooto public. Kono min on ko mi innata ɗe haqqille ɗe waɗɗaa ɗo ko haqqille njanɗe. Luttuɓe kadi ka gouvernement yo ɓe warru non. Ɓe senndindira combat maɓɓe politique on e si tawi ɓeynguureeji maɓɓe ndin e dimu maɓɓe ngun memaama. Hay si ko naafiyaagal, ɗum no ɓuri jooɗagol fanka. Donc, haray ko ɗum ɗon min on min mi innata. Min mi innaa ko mi wolta ɗo kon ko welay on. Min mi yeeti on ko mi arata ɗo mi wowla ko miijooji an ɗin. Nii ni ko faalaɗen ko o fulaphobie yo accu Lagine. Combat men wongol ngol président. Arrête d'attaquer entre vous. Ok. A yahay. Ko hombo min mi woni attaquude? Non, message ma o laaɓa. Donc mi duwaaka ma bloquude. Si mo laaɓuno mi bloquete. On waawde faamude. Haray ko e waawu anndugol o combat mo jokkuɗen ɗo. Piiji ɗi faalaɗen ɗi waɗde. Wonde hay si tawi en kafida huunde nden, kono ka noototoɗen en fow, wonduɗo e laamu e mo wonda e laamu ko en immudu. Hiɗa waawi, oui, Gongoore no gasa, ɓe ara ɗo ɓe inna no, honno o wallitaaki l'axe ma o tawaama e ɗumannagol. Kono min action makko on welii lan, enen luttuɓe kadi ko mi yetton ko e warru non. Ok. Ɗo e mi fuɗɗo ko addi en ɗo kon tigiri. On fof windane lan taw fulaphobie. On mo ɗo moɗon. Hino hanuno ko tata haray mo juuti. Lutter contre la fulaphobie. On fof windane lan le mot fulaphobie ley ka commentaire ji. Mahi. Fulaphobie. Mahi, mahi, mahi. Hande ko fii ɗum ɗo wonde wolde ɗo. No neeɓi goy. Ok, mahi. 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 Ha joni yonaali taw. Fulaphobie, fulaphobie. Mahi. Mahi, ha joni miɗo faala. Fulaphobie. Ok. On jarama. O concept ɗo, miɗo tawa e ko wiyete kon fabriquegol. Neeɓi duuɓi miɗo gollitirde mo. O concept ɗo ko en jogo mo. Ko oɗo littirten hannde kadi. Kala arowo ɗo jasina leñol men ngol. Woni ko politicien jo. Janano, jeyaɗo ka men. Woni ko imamujo fewndo ka waajotoɗo. Woni ko artiste jo. Woni ko remowo. Ko en ɗum konngol ngol ko piiji ɗiɗi hawtiti. Fula ko pullo, kono ko haala mandeng. Parce que inugol pullo fof no teddi laamuji ɗiɗi. Mi ƴetti concept fula on. Phobie ko hulɓingol goɗɗo. Ça fait hulɓinirgol yimɓe ɓen, fulɓe ɓen. Waɗugol fulɓe ɓen na yimɓe wondotooɓe. Ko ɗum wiyetee fulaphobie. Ɗo anndi ɗo mari islamophobie. Ƴettugol l'islam on fof e julɓe ɓen inna ko yimɓe bonɓe, ko yimɓe ɓe wondotaako, l'islam yaada e ɗuma on. Hannde kadi hiɗen mari ko wiyetee kon fulaphobie. On doit lutter contre la fulaphobie. Ƴettugol fulɓe ɓen waɗa ɓe yimɓe bonɓe. Ƴettugol fulɓe ɓen ka ɓe hoɗi ɗon, ka ɓe woni ɗon, waɗa wondema ko yimɓe ɓe hinaa yimɓe leydi. Waɗugol fulɓe ɓen ko kamɓe boni ka honno, ko kamɓe, ko ɓe yimɓe bonɓe ka politique, ka économie, ka culture. Fulaphobie, jogitee on mot. Hannde kadi en dartanto ɗum ɗo, woni ka nder juulirɗe. Hinaa en jaɓu goɗɗo ara waajagol en. Hara ko enen o sabotata. Jama on koye watta yilla e ɗum. Waajuuji ɗin, bayanaaji ɗin ka juulirɗe. Ko ɓuri kon ko pullo sabotete. Woni ko diina, woni ko politique. Ko yon watta yilla imamuɓe waɗayɓe ɓen bayanaaji ka juulirɗe, ka duɗe, arayɓe ɓen présenta fulɓe ɓen ko yimɓe bonɓe. Woni ko Lagine, woni ka yaasi, hinaa en jaɓu. Yimooɓe ɓen, arayɓe ɓen tumbondira, ɓe présenta fulɓe ɓen yimɓe bonɓe, hinaa en jaɓu. Ka réseaux sociaux ji ɗo, sukaaɓe, jombuɗo ma jombaaɗo, o haɓida e ɓeyngu makko, o ara ɗo o yenna fulɓe ɓen fof, en fof ko en jooro e makko. Sila mari problème an e ɓeyngu ma, ko onon jeyi, hinaa fulɓe ɓen fof jombuɗa. Debbo pullo, arugol ɗo aybina debbo pullo, en fof ko en jooro e on tigi. So on tigi no mardi problème ɓeyngu makko, ko kanko. Politicien yo, aroowo ɗo wowla fii leñol, wowla fii fulɓe ko boni, o woni pullo, o woni janano, ko e combattu mo. Ko ɗum ɗo woni sonjude en Lagine. Ko ɗum ɗo woni sonjude en Lagine. Leñol men ngol woni saabeere. Kala e men moniiɗo, yalte ɗo inna ɗo, so a yi pullo laamaaki, pullo laamotaako aduna, pullo hino boni. Ko ɗii konnguɗi ñawndeten hakkunde men, ka association ji men. Hinaa en toloru discours anti-peul. Woni noon hara ko ɓiɗɗo almaami on, almaami sori. Si en ñawndii ɗum ɗo, goɗɗo waɗata. Ko ɗum ɗo bonni leñol men ngol. Goɗɗo aray ɗo waɗugol bayaana. O acca ko o janngata kon. O ara o inna Fuuta ko ni sirku woniri. Yimɓe ɓe ŋañay ka mum. O ara o inna no, honno pullo wallindirta, ɗum alaa, windaaki ka Alqur'aan. Windaaki ka hadiisaaji. Wota on jaɓu ka juulirɗe, ka bayaanaaji, ɓe sabota fulɓe ɓe. On tigi no waawi arde o waajo julɓe. Ko julɓe wi'a, windaaki ka Alqur'aana fulɓe. Windaaki ka hadiisaaji fulɓe. Ko windi nder ton ko julɗo e keefeero e naafiki. Ɓe aray ɓe jannga fii ittugol honno golleeji moƴƴi. Ɓe ƴetta e leyɗe Aarabu, e Aarabuuɓe, ɓe wowla. Si hewtii pullo Fuuta, ɓe ƴetta fii sirku e keeferaaku. Nde toɓɓere ɗo, so wattaali yilla e mayre, nde ɓeyda en jaasingol. Secteur ji ɗin fof hinaa en jaɓu ɓe ataaka pullo. Ko ngal ɗon pinal min on mi faala en waɗande. Kala yaltuɗo ka réseaux sociaux ji ɗo, heɓuɗo problème, hinaa en nunnan mo o ara o yenna leñol ngol fof inna himo mari goonga. Ko enen tigi en añiino hoore men. Enen tigi en añiino hoore men. Hiɗen sikka haray hiɗen ittude mone. Ko ye en accu aybingol hoore men e ko wonɗen kon e taariha men on. Winndane lan fulaphobie. Miɗo taƴino yejjitata konngol ngol. Kala ka yohuɗaa e public, goɗɗo sabooti fulɓe ɓen, waynondir e makko. Leñol men ngol ko protégirten ngol taw, ko anngal saboteede. Ƴettugol pullo on waɗa mo ko aaden bonɗo. Ndaare gon kon feƴƴude Maali. Ɓe waɗi wondema to jooni hannde, so a inni terroriste, sila faala watta e pullo. Laggine kadi ɗi duuɓi ɗo jooni fow, ko ɗum wona waɗeede. Haray ko non min on mi toroto. Ka juulirɗe men, bayanaaji ɗin, piiji ɗiɗi no ton. Yawitagol fii pullo e yawitagol fii rewɓe ɓen. Bayanaaji ɗin. Teddungal alanaa fii pullo. Teddungal alanaa fii debbo. Ka bayanaaji. Ɗum hino haani accugol. Tentinino rewɓe fulɓe ɓen. On tigi no waawi arde waajo, o immo o yaha. En hattoñinaa yahugol piirida e yimɓe. Ɗiɗo ko enen, onno ko enen ittata ɗi haqqille men. Bayanaaji ɗin, waajuuji, waajotooɓe ɓen ka diina. Ko piiji ɗiɗi ɓe accanayi. Sabotugol leñol ngol e sabotugol rewɓe fulɓe ɓen. Si ɓe faalaama, yo ɓe waajo debbo julɗo. Karamokoojo wonɗo waajaade diina Lislaam duwaaka fewtude debbo pullo inna ko ni o wayri. Ɗum hinaa waaju. Alla nulaa mo e rewɓe fulɓe ɓen. Alla ko nuli mo, maa ko immini mo ko e rewɓe julɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗon nden ɗon toɓɓere. Mi tañine winndane lan fulaphobie. Kala waɗuɗo ɗum ɗon hannde kadi ɗo en dénoncé. Woni ko karamokoojo, woni ko artiste jo, woni ko hombo de. Taariha men on ko yon tigi teddi. Min mi naali o mantu fulɓe. Kono ko ɗum ɗo wallito. Sellitane la o vidéo o duwano ka ñandude. Ne ko musidɓe, ndaare fii Alla ko jelu woni e ndaarde. Miɗo anndi koye ɗum ɗo on memata. Ko si goɗɗo ari ɗo jooni yenni fulɓe saako. Musidɓe, ndaare koye jelu woni ndaarde. Ok. Miɗo mari ɗo vidéo mo mi faala on hollude. Fii no waawa on faamirde. Miɗo anndi noon no waawi addude polémique. Kono min mi yeetike on. Hannde kadi min hinaa ko welata on ko mi waɗata. Ko ko mi anndi kon udditay haqqille yimɓe ɓen. Si ɗon faala, min on yennela. Min to ɗo wallila en. Ka mi anndi ɗo wondema hinaa hakkille jaaborton lan buy e mon. Ko yennooje. Ko ɗum mi wuli hannde kadi ta goɗɗo yenna. Sa raɗike huluɗo, ko suusuɗo nanngata. Min ko doole jonnuɗon lan. O wawde faamude? Ko doole. Hakkunde Yalla. O miɗo anndi doole mon ne ko yennugol. Min no min miɗo anndi. Ceerno, goɗɗo yahay jannga duuɓi 10, 15, 20, fii no annda no wowlirta, e no gollitirta hakkille mum ɗen. Goɗɗo hawto bimbi fii mo waawi yennugol, ɗum no ekkite. Sa ekkitike huunde duuɓi, on, a ekkitike miijitagol duuɓi 10 e 20. Mo yahaali gal école, on fankiniima, hara e nafa ko dewɗa. Negoy, hinaa ñande muluku moɗa, toni wojjata. So yiilan ɗo min, koko kafitude e goɗɗo. Ko ɗum ɗo hittilan. Ɗo yiɗala miɗo holla ɗo goɗɗum ko en kafida. Na. Ka réseaux sociaux ɗo, ko mbo on ɗo yiɗo, ko min tun. Haa hannde mi addi on ɗo, mi inni oɗo ko anni ma ko ni. Na. Ko holli problème ji anndi min. Miɗo anndi kadi fokkiti. Ko ɗum mi ukkata hay gooto mo mi siɗɗiri ma mo mi ɗumanni. Ko miɗo anndi kam mi woni ɗo. Na min tun on ɗo yiwde ɗo. Negoy. Haa hannde mi ari ɗo mi présenti on oɗo ko bamma oɗo anni ma ko kaw anni. Koko kafiduɗen ko wonɗen waɗde. Miɗo anndi réseaux sociaux. Haa nde mi addalo min oɗo ko kaw anni ka ko bappa anni ka. Donc ina hannde en neeɓi ɗiɗo. Woyyo. Ɗum ko wongol humambinne. Miɗo waɗa nde on ɗo vidéo. Jantorɗo mo hakkil, mi ara mi siwa mo. Ko mi waɗirta mo kadi, kono mi wowi noon warude. Mi ara woni mi holla yewtore on tigi nde. Jentoɗen en fof. Se en gayni, mi jonna miijo. Mi tooñata on tigi. Mi fawñotaako e makko kanko ka dambe makko e ko woni ko. Wawde faamude. Na ñande muluku moɗa toni wojjata. Jentoɗe min e mon, jentoɗe yewtorde. Yo ɓe hersiniima, ɓaa ɓe yenniima, kordo garda, ɗo girɗi. Nda vidéo noon ko hen ɗum haɗi. Ah. Ok. E ko hen ɗum waɗi. A fela nde nani. Miijino. Sabi mi yawa TikTok. Nda. Ah, ko TikTok am tigi woni ala jaka ko mannade. Mo planti. Sabe mi ittamo mi ndaara. Notification. Vérifier l'écran. Sabe ko ɓe mi télécharge TikTok o nani. No woodi goɗɗi on no ɗi télécharge tako. No woodi goɗɗi ɗi télécharge tako. Sabe mi ɗumanno. Ko ɗum ɗi sifa ɗiɗo piiji. Hannde ko moƴƴuno ɗo ko télé duwano wonde ɗo binde am. Ko ɗum woni waɗde ɗo, kono alaa, sabe mi redémarra téléphone o, hono makko. Ono implanté woni. Ɗum le day, no ɗo no expliquude ɗum ɗo few. Abere, sabe mi redémarra nani? Accon hakke. Yaafe. Hina ñande mbuluku moɗa, toni wojjata. Fulaphobie, winde fulaphobie. Mo mantike mo. Ko ngayngu pullo, añugol pullo. Waɗa kadi pullo añe. Ko ɗum woni fulaphobie o. Ɗo TikTok on ɗo. Ɗum ɗo mi hoolaaki ka ɗum o marché, ka ordinateur. Vidéo on ko TikTok o woni. Telo ɗuma on ɗo alaa mo implanti. Non. Ka ordinateur an ɗo. No gasa no o yalta. Tablette on jaɓaali. Ko huunde haanude faamugol. Facebook, Facebook. أتينا بقرآن كريم مفصل يكاد يأخذ العظم من كل منزل. Ok, no gasa ɗo. Hara ɗo waaway. Mi ndaara hito ngoy sino moƴƴi. Ok. Sina mo fawi mi télécharge jooni. Ok. Hara non na Islam. Ok. Ɓe Arabuɓe arani ko ɓe honɗum hannde? Hono, mi hollay on image on taw. On say jentoɗen hito ngon. Hara non na Islam. Ɓe Arabuɓe arani ko ɓe honɗum hannde? Arani ko ɓe foron. Seede mum saliɓe Islam ɓen fof no wonti foron. Ka, ɓe wonti foron. Ok. Donc enen kadi ko non. Ɗaɓɓiten taariha meɗen enen Fulɓe ɓen. Enen Fulɓe ɓen. Eɗon anndi en laamike. Jooni miɗo yiltitande on nani. Miɗo yiltitande on jooni, mo kala mo yo udditu noppi mon ɗin, jento. Haray na min ko mi jenti kon tun. Ok. Mi ɓeyda volume o. Mo kala mon uddita sala mum o moƴƴa. Mi yettike on ɗo, min on ko mi ari ɗo, ko udditugol salaaji mon ɗin. Na fii o weltode ma yo yiɗa. Na. Ma on innoya jooni ko honɗum ma. Hara non na Islam. Ɓe Arabuɓe arani ko ɓe honɗum hannde? Arani ko ɓe foron. Seede mum saliɓe Islam ɓen fof no wonti foron. Ka, ɓe wonti foron. Donc enen kadi ko non. Ɗaɓɓiten taariha meɗen enen Fulɓe ɓen. Enen Fulɓe ɓen. Eɗon anndi en laamike. En laamike goy. En laamike laamu kanton, ingo annda. En laamike laamuuji teekunji, no annda. Laamu diiwe diiwe, no annda. E lamɓe kanton, ino annda. Itte Ceerno Ahmad Kan, Senegal. Itton Al Imam Abubakar Biro. Itte wano ɓee ɗo. Ndaaron ko lamɓe kanton geri. Wiyon hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴetta e beɗi ɗaɓɓita en ka yiyen wolu poe mone. Ƴattugol rewɓe yimɓe. Ƴetta leyɗe yimɓe. Focca mokobaaɓe. Rondina yimɓe dolle. Donc, on côté ɗon, l'histoire est sale. Mo tuuni. O gasataake weeɓiteede, o mantore, o ɓungire. Few. Kono iwee ɗon, aron ka baŋŋe Islam. Ndaaron taariha ceernooɓe ɓen Fuuta. Ok. On jentike e nder o discours ɗo, e nder o nde yewtore ɗo, ko noon e bayaan mantugol diina l'Islam. Hiɗen jeɗ. Kono yewtore nden ɗo, fula fof bino e nder mayre ka ala, ƴeetela. Fula fof bino e nder yewtore ɗo ka ala. Ƴeetela. Donc, jooni mi wattana on parti ɗon jento ɗon. Jento ɗon de, ko mi yetto on ko kon sombo ton kon. Jente nani? Ƴattugol rewɓe yimɓe. Ok. Ƴetta leyɗe. No, jente, jente. Focca mokobaaɓe. Ndaaron ko lamɓe kanton geri. Wiyon hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴetta e beɗi ɗaɓɓita en ka yiyen wolu poe mone. Ok. Ƴattugol rewɓe yimɓe. Ƴetta leyɗe yimɓe. Ok. Focca mokobaaɓe. Rondina yimɓe dolle. Ça veut dire ɗo, ko waawton faamude. Innen histoire on hino selli. Innen ko histoire selluɗo. Lamɓe kanton ɓen ko ɓe geri kon. Ko enen woni responsable mum. Min mi lanndo. Wo si yimɓe ɓen anndani en nun ɗo, ɓe ƴetta e bedi, ɓe luubo en, enen wuuruɓe ɓen. Jooni non ɗum ɗo, ko ɗum ɗo saakitoto. Si goɗɗo jentike ɗum ɗo, jente lan de, mi yiltitano nano moƴƴa. Ça veut dire, lamɓe kanton ɓen, si tawino ɓe jaɓoyayno rewɓe yimɓe, ɓe jatta leyɗe, ko enen o génération ɗo woni responsable. Si yimɓe ɓen anndani en ɗum, ɓe luuboto en enen. Ok, mi yiltitano. Onon, mi yetti ko kon somon to kon woni problème. Ko lamɓe kanton geri. Wiyon hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴetta e bedi ɗaɓɓita en ka yiyen wo luppo e mone. Ok, ɓe inaali dey, jama on ƴettay bedi, luppoyo waɗuɓe ɓen. Ko enen génération fewndiiɗo on ɗo, yimɓe ɓen ƴettay bedi, ara luppo en enen. Ko ɗum kon somboton non ka juulirɗe mon. Ko ɗum kon somboton ka yaasi mon. Ɗo noon mi artanay on, mi conscientalisa on vidéo. On ara e ɗon innolanno ko min transformi haala maɓɓe kan, min mi watti haala maɓɓe kan, on jentike. Hara non na Islam, ɓe Arabuɓe arayno ko ɓe honɗum hannde? Arayno ko ɓe forum. Seede mum saliɓe Islam ɓen fof no wonti forum. Ka, eɓe wonti forum. Donc enen kadi ko non. Ɗaɓɓite taariha meɗen enen Fulɓe ɓen. Ok. Haa ɗo hiɗen fotti. Diina l'Islam kan ko neema. L'Islam on ɓaawo ari ka Arabuɓe ɓen, o sanji piiji buy. O jonni ɓe jikkuuji moƴƴi. Ɓaawo Fulɓe ɓen kadi ƴetti l'Islam, o waɗani ɓe jikkuuji buy. L'Islam on waɗi haa Fulɓe ɓen udditi leyɗe buy. Fuuta Jallo ko l'Islam udditira. Maasina ko l'Islam. Fuuta Tooro ko l'Islam. E ma on, Adamawa ko l'Islam. Hiɗen tawti ɓe ngol ɗon ko e nden ɗo yewtore. Ella ala. Kono ɗo jooni kono ɓe feƴƴiniri noon taariha men on, ko ɗum ɗon mbaɗɗen ko yewten ɗo. Ɗaɓɓite taariha meɗen enen Fulɓe ɓen. Bo en ɗaɓɓitu taariha men enen Fulɓe ɓen, yi'e. Enen Fulɓe ɓen. Hiɗon anndi en laamike, en laamike goy, en laamike laamu kanton, hingo anndaa. En laamike laamuuji teekunji, no anndaa. Laamu diiwe diiwe, no anndaa. E lamɓe kanton, ino anndaa. Itte Ceerno Ahmad Kan, Senegal. Ok. Ɓe yetti en ɗo wo en laamike. Ɗum ɗo kadi ko goonga. En laamike. Ɓe inni ɗo teekunji e diiwe. Ɗum ɗon ko huunde wootere. Ko arsilamaaku Fuuta Jalo ɓe wonni wowlde fii mum. La Fouta théocratique. Fewndo diiwe ɗen jeenay woni. Fii fewndo diiwe ɗen jeenay woni. Lamɓe kanton ɓen, ko hemɓe ɓe woni e wowlde. Ko enen laamino fewndo lamɓe kanton? No. Ko ɗo woni kamɓe tigiri, hiɓe jillindiri piiji ɗi. Arsilamaaku Fuuta Jalo, le Fouta théocratique, ou ad-dawla al-ittihadiyya li Fuuta Jalo. Ko Fulɓe laamino. Lamɓe kanton ɓen, ko laamu Fulɓe, ina laamu Fulɓe. Mi aray kadi mi expliquana on ɗo. Ok. May. Itton al Imam Abubakar Biro. Itte wano ɓee ɗo. Ndaaron ko lamɓe kanton geri. Wiyon hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴettay bedi ɗaɓɓitay ka yiyen wolu point mone. Ok. Ƴattugol rewɓe yimɓe. Ƴetta leyɗe yimɓe. Focca mokobaaɓe. Rondina yimɓe dolle. Donc, on côté ɗon, l'histoire est sale. Mo tuuni. O gasataake weeɓiteede, o mantore, o bungire. Ok. Few. Kono iwee ɗon, aron ka baŋŋe Islam. Ndaaron taariha ceernooɓe ɓen Fuuta. Ok. Jooni noon. Hara nun na Islam. Jooni noon, hono diiwe ɗen Fuuta Jalo. Diiwe ɗen Fuuta Jalo. Ko l'Islamu moƴƴinno ɗen diiwe. Arsilamaaku Fuuta Jalo, ou le royaume de l'Almami de Fuuta Jalo, ko l'Islam moƴƴinira. Hina ceernooɓe ɓen tun wonno, wano Ceerno Samba Mombeya, ma Ceerno Samba Ɓuriya, ma Ceerno Saadu mo Dalen, hina ɓee ɗoo tun wonno ko wiyetee kon jogiiɓe ɓen diina. Almaamiiɓe ɓen taw ko jonnginooɓe diina, ko hunjiiɓe Alqur'aana. Hooreeɓe diiwe ɓen ko jannguɓe Alqur'aana, woɓɓe hara no hunji. Ko honto ɗum ɗoo fuɗɗi? Ittande ma 1725. Ko Porto ɓe windi kon ka sakkitoru. Mawɓe men ɓen ko ɓe windi kon ko adi ɗum ɓe inni. Haa 1896. Ittande ma 1725 haa 1896, ko Fulɓe ɓen laami hoore maɓɓe, julɓe. Ko ɗum ɗo wiyetee le Fouta théocratique. Ɗum ɗo hari ko diina wonno Fuuta. Piiji ɗin fow. Palje no waawi ardude e hakkunde laamuɓe ɓen, ɗon laamondirɓe ɓen. Naane ɓe inniɗo ka l'islam, wo hari piiji ɗin fof no timmi. Politiquement kadi ka l'islam piiji ɗin timma. Na Alqur'anaare nde min ni timma de, mi hetta daande an nde. Hina golle Nulaaɗo ɗe min ni timma de, mi hetta hoore an nde, mi hetta daande an nde. Ko mi wi'i baŋŋe politique on ka l'islam, yimɓe warindiri. Lamɓe warindiri, baaba gootooɓe, ko feƴƴi kon ka almamaaku Fuuta Jalo. Ɓiɓɓe Haruna Rashid ɓen, Amin e Ma'mun, ɓe wartindirno. Laamuuji wayliti laamuuji. Taariha l'islam on hella politique on, warindirono ton buy. Lontiiɓe ɓen nayo. Ko Seydina Abubakar tun maayani hoore mum. Ka, eɓe wonti foron. Donc enen kadi ko non. Ɗaɓɓite taariha meɗen enen Fulɓe ɓen. Enen Fulɓe ɓen. Hiɗon anndi e Ok. On no yahe janngon histoire islamique on hella politique on. Hiɗen anndi Seydina Ali. Hiɗen anndi ɓiɓɓe Seydina Ali ɓen. Ko holli taariha l'islam on kadi hina wondema piiji ɗin fow ton hiɗi moƴƴi. Alqur'ana o mara ella. Maakuuji Nulaaɗo ɗi mara ella. Kono e nder taariha julɓe ɓen no ɓe wuuriri non, no woodi ko waawɗaa ƴettugol, no woodi ko waawɗaa salagol. Goɗɗo waawataa wi'ude en ɗo Al Huseyn, ɓiɗɗo Nulaaɗo on, hono taaniraawo Nulaaɗo no warira non, ko huunde moƴƴude. O waawde faamude. Ko feƴƴi kon kadi Fuuta, ko no wayno laamu ngu, no ɗumanorta non. Donc, mi artana on ɗo. Hari naane mi itti vidéo. Yaafe. Ɓaari fuɗɗi wolde. Ko mi faala on ko on faaminde. Ɗi piiji, ko piiji mettuɗi haɓude ni. Hara nun na Islam. Ok. Ɓe Arabuɓe arayno ko ɓe honɗum han? Jente ɗo. E laamu diiwe diiwe no annda. E lamɓe canton ino annda. Itte Ceerno Ahmad Kane, Sénégal. Itton Al Imam Aboubacar Biro. Ok, ɓe inni o ɓee ɗo, o en ittu ɓee ɗo. Haray ɓee ɗo hiɓe faalaa ɓe teddinde. Ko annda. En laamike laamuuji teekunji no annda. Laamu diiwe diiwe no annda. Jente. En laamike laamu canton, ko annda. Ok, wo en laamike laamu canton. En laamike laamuuji teekunji no annda. Laamu diiwe diiwe no annda. E lamɓe canton ino annda. Itte Ceerno Ahmad Kane, Sénégal. Itton Al Imam Aboubacar Biro. Itte wano ɓee ɗo. Ndaaron ko lamɓe canton geri. Wiyon hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴettay bedi ɗaɓɓitay ka yiyen wolu point mone. Ok. Ƴettugol rewɓe yimɓe. Ƴetta leyɗe yimɓe. Focca mokobaaɓe. Rondina yimɓe dolle. Ok. Ko ɗum ɗon min mi inni on, ittendema 1725, si en fotti ko ɗon arsilamaaku ngun fuɗɗi, haa 1896, ko Fulɓe ɓen laamani hoore maɓɓe. Ko duuɓi 170 e goɗɗum. Almaamiiɓe 12. Ɓe fuɗɗori Alfa Ibrahima Sambeeru. Ɓe sakkitori Almaami Bubakar Biro. Ɓee ɗoo ko Fuuta lammini ɓe. Ko hombo sakkitora? Ko Almaami Bubakar Biro ñande ɓe waranoo Poore Daaka. Ittande ma nden ñande, 1996, haa ka fewndiden ɗoo hannde, Fulɓe ɓen fewjaali e hoore maɓɓe. Ittande ma 1896, yo goɗɗo windana fii yo yimɓe ɓen janngu, haa 2026, Fulɓe ɓen heɓaali aaden fewjoowo e hoore maɓɓe ɓe fow, hara ko laamu. Ittande ma 1896 haa 1858, ko portooɓe ɓe wonnoo fewjude. Ko ɗum ɗon wiyetee lamɓe canton. Ɗum ko ɓe woni innde ɗo en laamike. Ko on responsabilité ɓe woni en fawde enen ɗo, enen génération fewɗi ɗo. Ko ɗum ɗon noon mi fensitana on ko ene wiyetee honno laamu canton. Ok. Ɓaa portooɓe ɓen, ka duuɓi sakkitori, ittanama 1880, 1880. O yaafoto noon hara ko ɓe mi wowla e pular, mi watta noon limoore nden e français. Fii honɗum? Min e golle an ɗen ko min ko waɗde, mi wurnitay haala pular ka. Min mi yaali limugol tun e français. Ɓaa noon ko vidéo e pular mo woni waɗde, mi wowlay limoore nden e pular, mi watta noon français, fii on no faamiro. Sinaa ɗum ko haani kon, ko pular tun mi haani limugol. Ittande ma 1800, e innen tun ittande ma 1890, ittande ma 1890, Porto ɓen fuɗɗi négociude ko honno ɓe hettirta, honno ɓe hendirta Fuuta. Hawri Almaami Bubakar Biro lontike. Adi ɗum seeɗa ɓe négocie. Ɓe waɗi, ɓe onno kamɓe ɓeya ɓe waɗno accord ji. Porto ɓe ronka respectugol. Respectugol. E nder ɗum ɗon ɓe aroyi, ɓa Almaami Bubakar Biro lontike 1890, ɓe aroyi ka maɓɓe fii négociugol. Almaami Bubakar Biro inni yo ɓe négocie. Ɓe négocie haa ɓe gayni ka siñugol. Almaami Bubakar Biro windi bismillahi rahmani rahim. Ɓe ƴetti ndin ɗon kaydi Porto ɓen ɓe inni wo a Almaami Bubakar Biro jaɓi jooni yo Fuuta Jalu wonu protectorat. Protectorat ko innugol men halfini on hoore amen. On hiway men. Menen kadi eɗen waawi yeeyindirde. E gooto e men haɓataa oya. Si woɓɓe ari jaggitugol men, o wallitoto. Menen kadi nder ga on acca men fewja e hoore amen. Kono ko onon fewjata ko yowondiri kon ka yaasi. Ko ɗum wiyetee protectorat. Ɓe yehi toon ɓe honno Senegal, ɓe a ronki jaɓude. Hono ɓe ndaaroyi, ɓe janngi, ɓe vérifié, ɓe anndi Almaami Bubakar Biro jaɓaali. Ɓe inni jooni ko ɓe haɓen mo. Almaami Bubakar Biro feƴƴino e 1896, 1896. Ka Poore Daaka. Gibi nden ñande, ko Porto ɓe woni fewjude Lagine. Ko kamɓe joɗɗini almaami mo ɓe faalaa. O waawde faamude. Ɓaa noon ɓe hetti Fuuta. Huunde kadi ɗon haani faamugol ɗo. Ene Lagine, ko région ji jelu fuɗɗori? Ko wiyetee kon la Guinée française. Windane lan ley. La Guinée française. Ka ɓe déclare noon la Guinée française. Hari ko région ji jelu? Ko région ji ɗiɗi. Ko Basse-Côte e Fouta. Les quatre régions naturelles. Ko Haute Guinée sakkiti. Ressortissant ɓe Haute Guinée, Haute Guinée ɓen, ko hono ɓe noddirte? Maninka ɓen ka ɓe woni ɗo hannde, hari ko hono ɓe noddirte? Adi ɓe tawneede. Non. C'était des Soudanais. Ko ɗum si ɓe musidɓe men Haute Guinée ɓe ara ɓe na ko kamɓe jeyi la Guinée no kirɗi. Ko Soudaneeɓe. C'était des, hono, non, c'est Soudan français. C'était des Français soudanais. Ko kamɓe Maali to ɓe jeyrano. Na wasolo fus. Ko wonde yewde ɗo, ko ittande ma Porto contrôle. Ko Portooɓe ɓen senndindiroyi, ɓe ƴettoyi parti e Soudan française on, ɓe wattiri e Guinée française. On say noon heɓuɗen o territoire mo jogiɗen ɗo. Haute Guinée sakkita watteede e la Guinée. Fuuta Jaloo hino atti wonde Guinée française adi Haute Guinée. On haani faamugol ɗum ɗo. Ok. Jooni noon, ɓaa Portooɓe ɓen hendike leydi ndin, Porto ɓen hendike leydi ndin Lagine. Jooni, tu maîtrises pas le sujet, pas de problème. Il faut aller chercher dans les documents. Ɓaa ɓe contrôli Lagine, ɓe contrôli Basse-Côte e Fouta Djalo. Ɓe moƴƴini, ɓe waɗi noon ko wiyetee kon une subdivision administrative. Ɓe senndindiri noon laamuuji ɗin. Ko honno laamortee? Ko honno noon ɓe warnonoo fii laamagol ngol? Ɓe senndindiri Lagine gogo cercle. Ɗimmum ɗum canton. Tammum ɗum village. Hiɗa mari no chef cercle on. Hiɗa waawi mo ɗum ɗon ƴettugol hannde préfecture. Chef de canton on, hiɗa waawi ƴettude comme sous-préfecture. Chef du village, hiɗa waawi ƴettugol ɗum ɗon ko wiyetee kon hannde chef secteur. Ko hombo non kuwafunoo chef cercle on? On l'appelle le gouverneur de la colonie. Ko on ɗo woni Conakry. Ko yo on waaw faamude étape ji ɗin. Wano mo inneten on ɗo hannde président de la République, c'est le gouverneur de la colonie, ko portojo. Chef cercle on, on dit, non, le commandant du cercle. On ɗon kadi ko portojo. Chef canton on, on ɗon ko aaden leydi. No waawi wonde pullo, no waawi wonde maninkaajo, no waawi wonde soosoojo. Chef village on, on ɗon kadi ko yimɓe leydi. Ko ni wonirno. Hooreejo on no gouverneur on, won ɗon Conakry, ko hombo laamii mo? Ko gouverneur général de l'AOF, won ɗon Dakar. On ɗon kadi ko hombo laamii mo? Ko gouvernement français on, Paris. Donc ko ɗi étape ji ɗo wonno laamu Porto. Gouvernement français on, gouvernement français on, hiɓe France. Hiɓe joƴƴini goɗɗo Dakar, wi'eteeɗo gouverneur général de l'AOF, Afrique occidentale française. Kanko himo laami gouverneur colonie on wonɗo on Dakar, Sénégal, Côte d'Ivoire, Soudan français, ɗum ko Mali nini, Dahomey, ɗum ko Benin nini, Haute-Volta, ɗum ko Burkina, e Niger. Ko kanko kuwaafi ɗum ɗo fof, ɓee ɗo fof waɗa e rapport ji adda ka makko. Si iwi ɗon, eɗen mari gouverneur on de colonie, on ɗon innen jooni won ɗon Conakry. On ɗon kadi hino ley makko commandant de cercle. Himo ƴetti kadi portooɓe saakiti. Innen hannde ka région Kindiya, hara canton ji buy no ton, kono ko innen jooni Kindiya fof cercle. Dalaba fof cercle. Ko misal tun mono waɗande. Mamou fof cercle gooto. Portojo kala, commandant jo kala hino waɗa e cercle. E nder ɗin cercle ji non, canton ji hino moƴƴina. Ko min non ko wano sous-préfecture ji, wano Poore Daaka ka amen, hari canton no ɗon, Alpha Saliou Poore Daaka. Wano innen Dalaba, mi anndaa si ko Ceerno Umar wonno Dalaba, chef de canton. Ƴetten Dabola, e Beñ Bari Jawwaadu on, Almaami Aaqibu, hara ko ɓe chef de canton. Haute Guinée kadi ko wano non. Nokkel kala kantonji, kantonji no woodi. Awa ko ɓee ɗoo ɓe woni innude ɗoo, wo haray enen chef de canton ɓe ɓen, wo haray ɗen laamino. Ɗoo ko inneten Ceerno Abdoulaye Mombeya. Hiɗen teddini ɓe, hiɗen weltori ɓe ko ɓe woni ko waɗde. Kono chef de canton ɓe ɓen, hinaa Fulɓe Fuuta ɓen lammini ɓe. Hinaa Fulɓe Fuuta ɓen ɓe laamani. Ko portooɓe arɓe ɓen dooli en, en fow lammini ɓe. Ko ɓen kadi ɓe laamani. Ko honɗum wonno golle chef de canton on? Ƴettugol sagalle ɗen, retirer les impôts, collecter les impôts. Ko hombo woni o gollande? Ko chef cercle makko on, commandant de cercle. On ɗon ko ɗum hombo woni gollande? Ko gouverneur won ɗon Conakry. On ɗon kadi ko hombo woni gollande? Ko gouverneur général won ɗon Dakar. On ɗon kadi ko hombo woni gollande? Ko gouvernement français won ɗon France. Ko holli chef de canton ɓe ɓen, golle makko, chef de canton on, golle makko ko mooɓugol sagale, winndugol gollinteeɓe hoore doole, recruter des travailleurs forcés, waɗugol ɓuttu, ta yimɓe ɓen memmino darto portooɓe ɓen, maintenir l'ordre, transmettre des ordres. Portooɓe ɓen, si ɓe addii sariyaaji, maa ɓe faalaa waɗde goɗɗum, ko kamɓe yaawta hewtina population on, Kisi, Maninka, Sooso, Fulɓe. Ok. Si yimɓe ɓen haɓii piihoy tosokoy koy, ɓe ñaawa hakkunde maɓɓe. Ko ɗum waɗi ko seeɗa seeɗa, hari aranun ko cercle ji nayi fuɗɗori. Yilti haa yehi haa cercle ji 18. Ka sek wano canton ji ɗi, ɗi yowno haa ɗi 200. Awa ɗo hara ko inten Ceerno Abdoulaye Mombeya, hiɗen weltanii ɓe. Kono chef de canton ɓe ɓen hinaa Fulɓe lammini ɓe, hinaa Fulɓe ɓe laamani, ko yimɓe aruɓe doolugol en ɓen. Ko ɓen joɗɗini ɓen e hoore me'en. Ɓe ɓe woni ɗon indi, si ɓen no wowlaama fii mum, ɓe aray ɓe luubo en, ko mawɓe men ɓen kadi ɓe wonnoo arude ɓe jatta na'i mum. Wuurunooɓe ɓen ka men. Ɗum hari no waɗde Kankan, hino waɗde Zerekore, hino waɗde Loola, hinaa Fulɓe laaminoo ton. Hinaa Fulɓe kadi naɓanoo laamagol Zerekore. Hinaa Fulɓe kadi naɓanoo laami Sooso maa Maninka. Hella ka men kadi cercle ji ɗin hari ɗi seedi. Cercle yonaa préfecture hannde. Hari ko wano hella sous-préfecture. O waawde faamude? Mi tanƴini hay Bale hari ko canton maa ɗuma. Donc, ko hamɓe wonanoo ittineede, ko Fulɓe ɓen kadi wonanoo ittineede. Hinaa en responsable chef de canton ɓen ko ɓe waɗi ko. Chef de canton ɓe ɓen ko yimɓe ɓe porto joɗɗini e hoore men. Ko enen remata, jonna ɓe, ɓe ara ɓe jatta e na'i, ɓe jonna porto, porto gollitira e haaju mum. Ko enen ɓe arata ɓe nanga, ɓe gollina golle forcé, moƴƴingol raayi, siroygol poore. Enen ko en victime. Enen tigiri, chef de canton ɓe ɓen, e portooɓe colonise ɓe en ɓen. Fulɓe Fuuta ɓen hinaa ɓe responsable. Si chef de canton jatti ɓeyngu goɗɗo, maa jatti leydi makko, jattana ɗon leydi Fuuta Jaloo. Si ko Fuuta Jaloo, innen jooni ka port Dakar ka amen. Port Dakar ka amen. Si chef de canton jo jatti ɗon leydi, haray ko hombo jattana? Windanee lan ley. Windanee lan ley. Haray ko pullo. Maa ɗo yimɓe leydi ɗon, ko Fulɓe ɓen hawtitoyi, jattoyi leydi on tigi ndin? Non. Awa he, musiɓɓe, ko sifa ni. Oustaz Abdoulaye ɗo, ko ɗum min minnata enen en mara ko wiyetee kon mooɓindirgol chaîne événement on. Jooni kadi chef de canton ɓe ɓen piiji ko ɓe waɗi kon fof, so tawi ɓe waɗi ko moƴƴi, Ɗum ɗon wowlaaka. Kono ko ɓe waɗi kon ko boni, ko population kadi doolaaɗo on woni responsable ɗum. O yii no rako on, no yewtirta no histoire wonde hino waawi waɗde en criminel, hara enen tigi ko en victime. Sifa ɗum ɗo noon a wona tun ɓe inna, ndaari himo yeddi ceernoojo, ndaari himo waɗi ni. Ko faalaaɗo on faamingol o woni gaño mum. Sifa ko feƴƴi kon ɗe balɗe ɗo. Min ka jooma haqqillaaji, ko feƴƴi kon ɗe balɗe ɗo. Miɗo hande e hay fineede hakkunde mon. Hakkunde mon e Yalla. Golle feƴƴuɗe ɗen ɗe balɗe ɗo. Min miɗo haani yenneede mantoron ɗum. Arɗo on inni fulɓe ɓen hino divisude la Guinée. E min arɗo on inni ngol ɗon konngol ngol wowletaake. Hinaa min buy woni mantorde ɗo hannde no yenna. Ko ɗum waɗi min si mi tewtike buy e mon, haray ko min woni komo. Ko min woni komo. Nde yewtore ɗo, wi'ugol lamɓe kanton ɓen, ko e men ɓe jeyaa. Si tawi fii ɓen o wowlaama, yimɓe ƴetta e leɗɗe luubo en enen. Ko yewtore labaande. Sifa ɗum ɗo, si goɗɗo traduisi ɗum ɗo, hinaa ka wonɗen enen tigi victime. Jooni en woni criminel. Na ɗum ɓe présenté en ɗo. Mi anndintina on. Oustaz Abdallah, ɓe hiɓe mari ɗo vidéo circle ɗo. Ko ɓe inni bureau maɓɓe e bureau Doumbouya, teŋe mum sattaali. Ko ɗum waɗi tawi ɓe, kamɓe ɗiɗon heɓe mari barki. Miɗo manti on vidéo. Hiɗon manditi on vidéo. Ok. Ɓe immike ɗo, ɓe yehi haa Gabon. Ko hombo ɓe juuroyno? Nayɓe. Ɓe yehi ɗo haa Gabon. Ko hombo ɓe juuroyno? Samori Touré. Ɓe yeytino en boneeji Samori Touré ko waɗi kon. Musidɓe, fulɓe Fuuta, si min mi tewtike on, ko ɗum hakkunde Yalla, min miɗo sabbi, yo fiɗan kaaƴe. Ko woni kon feƴƴude la Guinée? Eey, o yino oya tuma kadi Amadou Julde. Amadou Julde, ñande mi arno ɗo, mi dénonci Amadou Julde. Nde ñande mi ñallano yenneede ɗo. Ko wonɗon kon konsomude. Kosan no ka, on no tuukunno ka nder kosan. Tuukunno ka nder kosan. Ko ɗum no tun mi minneto. So a yii goɗɗo no ara ɗo, aybina fulɓe. Min mi yalta mi inna ɗum ɗon haanaa waɗugol, hinaa yo jaɓe. Jooɗoɗon ɗo inno min miɗo hersina. Sennditon ɗum jalon. On ɗo haani ta, on no haani min. Yo mi anndu onon tigi buye mon anndaa haaju mum. Mi haanaa monagol. Ko mi haani ko jokkugol golle ɗe mon ɗe waɗde. Ko min hersina. A sikkay ko golle a min mi darani. Yeetagol wota innu ɗo jooni, wota ƴuynu ɓe e hoore fulɓe ɓe. Goɗɗo no waawi wareede e mum. Goɗɗo no waawi lancaneede e mum. Ko ngayngu tun ɓeydata. Onon aron ɗo seddito ɗum jalon inno min miɗo hersina. Ko hakkunde Yalla ko goonga. Hannde, hannde, LCC yaltiiɗo torike yaafuye. Sabu honɗum? Ko yimɓe ɓe yalti kon, inni ɗum gasata. Hinaa wonkiiji men ɗin hiwɗen. Hinaa goɗɗo goo kadi yo immo watta sifa mum hiwɗen. Yimoowo on ɗo. Yimoowo on. O yalti o wowli. Min mi yalti mi inni ɗum gasata. En fof e immike dari. Kanko tigi o ari o inni o jeeji. O windi. Fii kala mi yiti vidéo ka inni o kanko o falja. Awa he musiɓɓe, hina ñande muluku moɗa to ɗi wojjata. Menen, meɗe rondi suno, dongal mofte, une nation. Ko menen tun men jalete, ɗum ina e hunde no. Ɗum mawnina e men tun. Si miijo ma ngon janɗi, a taway ɓandu ndun no fanɗi. Si ɓandu ndun janɗi, miijo ngon fanɗi, a taway fof no fanɗi. Ko ɗum min mi inni. E ngurnan an ɗan, si tawi ko ɗi vidéo ji ɗo tawɗo yo mantoro. Mi hersa darawegol yeeso Allah. Ɗi vidéo ji ɗo, ɗi hersinta lan mi. Ko golle moƴƴe ɗe mi waɗi. Mi dari fii hiwgol innde yimɓe, hiwgol martaba yimɓe. Wota yimɓe lancane. Ono yalto lan innon ko min hersi. O annduɗo haaju mum on hersi. Mo anndaa on, ko moko ba. Jooni mi wattana on noon vidéo on waawon faamude, nani? Ko mi innata on kon fulaphobie, o windane lan fulaphobie, ley. Windane lan fulaphobie. Windane lan fulaphobie ley. Hannde kadi ko mi yeeti on ka juulirde ko yo watta yilla. Oye tuma kadi mi ari on ɗo mi addani on wonɗo waajaade ka juulirde. Wonɗo wi'ude 95% julɓe ɓe, hono fulɓe ɓen, yettata Allah. Mi wattani on ɗum ɗo ka. Ko wonɗon kon konsomude tigi ɗi waɗa e añon hoore mum. Ko waajete ɗon ko. Hiɗa waawi ardude bayana, yalta ka suudu ma. Hara an e ɓeyngu ma on marda ella. An e moodi ma on marda ella. Ara bayana, jentoɗa. Yaha kiikiiɗe piiro. Yaha jentoɗa bayana mo concernama. Yaha nana ton hiɓe wowla. Goɗɗo mo dankaaki ɓeyngu. An e moodi ma o mara on problème. Ara ka suudu fuɗɗoɗa fillitagol ɗum. Moodi ma inna. A, jooni ko min woni, araya ɗon, on worɓe ɓen dankaaki rewɓe ɓen ka saare ɗo. Gorko on faama ɗon hen ɗum ko faala hinde o dankaaka, ukkondiro. Anndi ko problème on ka yaasi. An kadi debbo ko wano non. No woodi piiji ɗi nanoton, hara ɗi concernant. Kono onon, "Ee, ko docteur, kutoɗon addon ka mon. Ee, ko Ceerno Kaari." Min ko ɗum min miinata on. Min miɗo ka réseaux sociaux ɗo hen. Wallahi na mantagol. Ɓe waajotooɓe mon, ɓe mooɓito on no dolle ɗo, buy dogon ɓaawo mum. Min mi innata dey ɓe mara niveau. Kono si ɓe windi, si ɓe masi, mi waaway janngude. Watte yilla. Muraɗi no jilla. Jooni mi watta. Ko ɗum min mi yeeti o, min o miɗo mari problème. Jibi. Jooni mi watta, jooni mi, on faami ko honno feƴƴiri ka no laamorano non. En 58, hannde kadi Sékou Touré hendi laamu ngun, ko ɗum ɗon fewndiɗen ɗo hannde. Jooni mi wattana on kadi vidéo on non jooni non, ndaaron so on faamay. Jento ɗon non jooni moƴƴa no gasa on faamay. Ɓayna vidéo juutu. Hara non na Islam, ɓe Arabuɓe arayno ko ɓe honɗum hannde? Arayno ko ɓe foron. Seede mum saliɓe Islam ɓen fof no wonti foron. Ka, eɓe wonti foron. Donc enen kadi ko non. Ɗaɓɓiten taariha meɗen enen fulɓe ɓen. Enen fulɓe ɓen. Eɗon anndi en laamike, en laamike goy, en laamike laamu kanton, hingo annda. En laamike laamuuji teekunji, no annda. Laamu diiwe diiwe, no annda. e lamɓe canton, hino anndaa. Ittee Ceerno Ahmad Kan, Sénégal. Itton Al Imam Abubakar Biro. Ittee wano ɓee ɗoo. Ndaaron ko lamɓe canton geri. Wi'on hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴettay bedi ɗaɓɓitay ka yi'en wolu po e mone. Ƴettugol rewɓe yimɓe. Ƴetta leyɗe yimɓe. Focca mokobaaɓe. Rondina yimɓe dolle. Donc, on côté ɗon, l'histoire est sale. Mo tuuni. O gasataake weeɓiteede, o mantore, o bungire. Few. Kono iwee ɗon, aron ka baŋŋe Islam. Ɓe yimɓe. Ƴetta leyɗe yimɓe. Focca mokobaaɓe. Rondina yimɓe dolle. Donc, on côté ɗon, l'histoire est sale. Mo tuuni. Ndaaron ko lamɓe canton geri, Bakar Biro. Ittee wano ɓee ɗoo. Ndaaron ko lamɓe canton geri. Wi'on hiɗon fillaade ɗum. Jama o ƴettay bedi ɗaɓɓitay ka yi'en wolu po e mone. Ok. Jooni ɓee ɗoo ko ceerno ɓe jentaaɓe. Kamɓe lamɓe canton ɓen, ko hombo mantorta ɗoo lanɗo canton? Ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen pet. Ko Porto Dooli en lammini ɓe hoore men hoore njaggu. Ko honno ɓen ɗon ko ɓe waɗi kon? Enen waɗaaɓe ɓen e hoore mum. Ko honno goɗɗo ƴettirta ɗum ɗon, ɗaɓɓitira en bedi luubo en? Ko enen waɗa. Kono ɓe présenti en ɗoo ko enen woni criminel ɓe ɓen. Sifa nde ɗoo yewtere si a nanii nde, ko innete a faalaaka yo pullo laamu. Ko conclusion on non. Ko wondema si pullo laamike, ko laamu dictature. Laamu jatto rewɓe yimɓe. Laamu bononda. Ɗon koye wondema ko e laamaaki kon haray no moƴƴi. Ko sous-entendu on non. Kono ɗum ɗon ka ngaandi yaata. Wowlaaka. Wowlaaka. Sila ɗum nde yewtere ɗoo, publicgol nde ɗoo. Ko présentugol en ko yimɓe bonɓe, sauvage, jatta yimɓe, leyɗe yimɓe, jatta ɗuma. Kono ko ɗum consommoton. Ko ɗum kadi finansoton. Menen ko menen woni ayɓe ɓen. Donc, musidɓe, continuez fijugol amon, kellalon kala mo yi'uɗon. Wollo ko welata o wota on, tefu ko hen woni nder ton de. Yahe am. Hannde kadi kiikiiɗe yahe waɗano lan kadi vidéo ji goo kadi. Min kadi mi jento mi partage. Ceerno Saare, Saare ka feetuɓe laami. Heɓugol haqqille ɗon ko nawnaare. Saare ka feetuɓe fewjata. Sa heɓi ɗon haqqi, haray ko an nawni. Ko mi Alfa Amadou Ɓuriya Diallo. Mi mara ko mi sakkitorta sona ɗum ɗon. Hina ñande muluku moɗa toni wojjata. Salamu aleykum. Ɗo jooni noon haray mi acciti on ɗo. Si mi hettoyke woni ko janngo ka weekend o noon no sukki. So yaali la nde annde haray na mi suuɗi de, hara mi fuɗɗi wullude. Hara mi nangi golleeji mon. Jooni mi acciti o, assalamu aleykum. Min